bandiraɓe sehlaɓe heɗotaɓe radio sare jaam hiire moon hannde ko ñallama dimanche awri ko 3 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji meɗen mawɗi hannde ko toon to États-Unis ene wayno ko kanko président Joe Biden haaɓe communauté ji julɓe wonɓe ɗo ene puɗɗi waɗandemo campagne contre o woteji walla campagne baɗo hitande ujunnaji 2024 lowrodiral nen continue wonde hakkude kamɓe républicain ji surtout kanko Lise Cheney Lindsey Graham garti kon jeyaɗo toon to South Carolina ko fate laamu Donald Trump. Habruji men international manaw en toon to haare wonde toon to Gaza jeeyan toon to Burkina Faso Nigéria e caggal muɗum cakkitorɗen habruji men toon to Sierra Leone ko ɗum woni titre uji en ɓuuri mawnude oɗo journal man garto desuji muɗum joni joni. habruji mon to États-Unis guiɗoɗen ko toon to Washington e tungnadi kadi ko Al Jazeera winte ɗum ɗon kanko président Joe Biden o fuɗɗima dañde caɗele oɗo saha joni e yimɓe communauté ji julɓe woni ɗo en ɗum noon ene wayno ko état ji kewɗi puɗɗima rendude joni kamɓe julɓe ɓe puɗɗima wadde campagne o mbiyata ɗum ko abandon Biden ɗum noon ko campagne pour wadde campagne wonde hoto artu élection ngaji garoji hitande ujunnaji 2024 beele on wasa gagnade ɗum ɗon fof noon ko sibabude kanko noɓe mbiri wonde ko ɓe mbawi yiide wonde ko ballal États-Unis toon to Israël ko ɓurtugal e kadi tugui ñande 31 octobre ha ɗo gonɗen ɗo kamɓe julɓe surtout ardiɓe ko wayno imameɓe ardiɓe kadi communauté ji julɓe wonɓe États-Unis ɓe mbawino kadi ñagade hono kanko laamu makko kanko président Joe Biden yo waɗa pressuré e Israël perlaji beele dartine kono e wayno États-Unis nen continue hande ne walla Israël ene walla civil en ɗum noon ene wayno ko ɓeɗon oɗo campagne ko yimɓe ganduɗa fuɗɗi ko guila kamɓe jeeyaɓe toon to Minnesota ɓe mbiyata ko muslim américain ɓe namdimo kanko président Joe Biden e ɗum ɗon kadi ne wayno kalɗon haala oɗon campagne oɗo joni sarama toon to Michigan sarama to Arizona Wisconsin Pennsylvania e Florida ɗum noon firti tan wonde ko kanko président Joe Biden e kanko kadi vice président Kamala Harris eɓe jogui oɗo saha joni caɗele saabu hitande ujunnaji 2024 ko woteji kadi campagne ko pour walla beele kadi ɓe keeɓa deuxiéme mandat kono ene wayno julɓe ɓe ene sibabude haare wonde toon to Gaza eɓene gummi laabi walla ɓe gummi kebbiniɗe eɓe mbaɗi doole maɓe fof ɓe ndendini pour wadde campagne contre makko kanko président Joe Biden joni noon holmo ɓe gotanta walla est ce que ɓe ballata ko kamɓe républicain ji hono kanko Donald Trump so tawi kanko woni candidat heptude arda leydi walla ɓe ƴewata ko candidat goɗɗo républicain walla neɗɗo mo mbiyata ni troisiéme parti walla ɓe ƴefti ɗum pour wonande candidat ji pour kala ko wiyete en wotoɓe taw ko démocrate en hande toon to États-Unis ene wayno poɗodiral kadi ne woodi hakkude kamɓe républicain ji e surtout ɗum ene wayno ko kanko Lise Cheney kanko wonno député mo ganduɗa o jeeyannoon toon to Wyoming ene wayno dariɗo tout le temps enne hollude luural muɗum kañum hakkude mum e walla ex président Donald Trump e nder deftere nde windini ñande noon o haalino kadi caggal kay ko hoore makko nde jooɗodi e jeyandiyankoɓe CNN o haali gueɗe keɗo farte e Trump won kadi o haalino o wi wonde ko Donald Trump ene wayno artisade ɗum leydi ndi ɗum ko musiba bonɗo jogoro wonande Amérique saabu Donald Trump so arti ene wayno ko hullimo fuɗɗima déjà hullude wonde so arti koko wonata ko wiyete dictateur ɗum noon ko laamu mo ganduɗa en namdaki walla laamu ngu ganduɗa yadani kala ko woni fanniyaji démocratie e noon e nder konngol makko kanko noon Graham Lenz ene wani ko jeeyaɗo toon to sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud o wi wonde ko en so tawi tan yimɓe dañi duuɓi ɗiɗi hono Lise Cheney arino wonta ɗo ene wayno Amérique ko bonata o kanko hoore makko kadi o haali wi wonde ko kala ko haala e Donald Trump ene wawi wonde haaluji Donald Trump wona hen sahaji wona wasata yimɓe ɓe mettinɓe e haaluji Donald Trump o wi ko noon so tawi ƴeewama Donald Trump liggey muɗum ɓurɗo jogade ko wiyete nafoore e Amérique surtout so tawi Donald Trump wonno ɗo henne gueɗe baɗoji joni ɗe surtout ko wayno ko waɗata toon to Ukraine ko waɗata toon to Corée du Nord en e Russie en gueɗe mbaɗe noon ɓeɗo fof ko hulɓe Donald Trump jogorano wadde ɗum ɗon e surtout haali ko haare wonde toon to Jérusalem walla wonde toon to Palestine o wi wonde ko kanko mo sikki wonde ko Donald Trump kañum sindu kañum wonno ɗo e ndeɗo haare waɗa tan Hamas waɗa tan gueɗe waɗɗe kanko Lindsey Graham
o haali geɗe keeɗo kadi omo critique hono ministre défense mo États-Unis on ko caggal nde joni no kañum hoore huccirtede wi wonde ko geɗe ɗe waɗata bombude civil en warde civil en ɗum ɗo fof ko geɗe ɗe ganduɗa fotani hutorede général Austin ko général armée retraité kono kañum woni ministre défense en wano holli wonde ko kamɓe Israël ɓe ɗoftaki kala nandiral ngal kamɓe américain ji surtout gouvernement Joe Biden wadde mabɓe kono kanko Lindsey Graham en wayno holliti no fewi mettere makko fadde Austin o wi Austin wonde ko kañum hoore mum ko hunde fotani haalde kaɗɗo haaluji e kadi o découragé ma muɗum ko wayi wonde fof ɗum ɗo fof ko haareji patuɗe hawnaki campagne gonaɗo e surtout kadi nde ɗo haare wonande toon to Gaza hawnaki ɗum fof ne jogade influence e campagne garowo hitande ujunnaji ɗi nogas nayi caggal muɗum kadi kanko ene wayno kanko Lindsey Graham o haali gueɗe surtout henno ko fati e frontiére to o tengtini tan wonde ko Donald Trump ko kañum sindu ko continue on wonno ko frontiére o tan nuddi han ɗum noon ko frontiére o haali hen gueɗe keeɗe o wi wonde frontiére uji ɗi fof koko boni donc yimɓe natirta kono bellira ɗum fof noon ko kanko ko haala makko nde fotte kanko jeyndiyanke biyeteɗe Dana Bash toon to CNN kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗo to Gaza e tugnadi kadi ko sakkiti hono kanko directeur général mo mbiyata gouvernement walla ko galleji jeyandiyankoɓe laamu toon to Gaza o haali o wi wonde ko oɗo saaha joni no wayno kani wona temedde jeeɗiɗi neɗɗo Palestine aji warama tan ɗum noon koye 24 heures ɓennuɗi ɗi toon ɗum noon kadi ko sababu nde bomboji puɗɗiɗi siidi toon guila aljuma subaka ɗiɗon bomboji noon ko ɓuuri hewde hen ko Israël welloto ɗum toon koto wiyete hen banggue Gaza gonɗo banggue worgo ko jiida e ɗum ɗon hono Hamas ene wayno ko oɗo saaha joni wi wonde ko gostodiral hono ko mbiyata enne yimɓe dahaɓe walla ko yimɓe ɓe nangguno kamɓe Hamas e yimɓe Israël kadi ɓe nangguno taw ko prisonnier ji gonɗi toon Palestine ɗum wayno ɗum ɗon ngal ɗon gostodiral dartima e kadi ɗum ɗon wawa continue illa so tawi kamɓe Israël ɓe dartini bomboji mbaɗata toon to Gaza ɗi hande tugnade kadi Israël kono kalimi mbi wonde ko Israël kamɓe koyum ɓe mbawino kadi artirde yimɓe maɓe wonnoɓe toon to Qatar taw ko yimɓe yanoɓe toon pour haaldude surtout kamɓe Hamas naɓe karti kamɓe kadi Égypte e États-Unis ko fati e cessez-le-feu fof no wawi waɗirede surtout henno ɓe mbi wonande ko no ɓe mbiri par ce que ko Hamas violi kala ko fati nandiral gonɗo ngal ɗon hande habaruji men gummori toon e tugnade kadi hande ministre piɗiɗi ko fati e cellal toon to Gaza ɓe mbi wonde ken wona joni ujunnaji 15 neɗɗo e 100 ujunnaji 15 e 100 Palestine aji warama ɗum noon ko tugui tan jeeɗiɗi octobre ha ñalawma ɗo gonɗen ɗo to Burkina Faso e tugnade kadi ko winda toon tagoraji France windi ɗum hono kanko ɗo defando walla kaɓantenoɗo sibabu mum ne haqqi innemade nanggaɗo toon walla diftaɗo toon ñande aljuma nde ene wayno ko ɗo joni ɓe jogui fayre mawde wonande surtout yimɓe ɓe liggodtono e surtout kadi wonande famille makko eɓe jogui fayre mawde par ce que ɓe ganda to woni ɗum noon ne mayni ko kanko ko docteur kadi ko pharmacien kadi ko neɗɗo ganduɗa haɓanede kala ko fati haqqille made kadi ko gandaɗo ɗo e plan international ene wayno ko ñande aljuma nde no warno toon to commissariat de police hesɗitinde passeport makko ko caggal muɗum ene wayno ko yimɓe dadiɓe walla yimɓe kam civil en gaari taarimo après caggal mum guittimo nayimo ɗum noon ko waɗi ko toon to Wagadugu toon to Nigéria ministre mabɓe des affaires étrangères mo Nigéria en wayno o haali e konngol ɗum noon ko caggal nde o jokkodiri e jayniyankoɓe e télévision toon to Nigéria o wi wonde ko leydi Nigéria ko kañum ardi oɗo saaha joni CEDEAO o wi kadi ñaagui wonde hono Niger yo oppita hono gonnoɗo ancien président mo Niger biyeteɗo Mohamed Bazoum nanggaɗo guila ñande 26 juillet caggal nde kuddita waɗa toon contre muɗum e kadi ene wayno ko sakkiti ko henno kanko Mohamed Bazoum takkama wiyama wonde ko o esi wadde peeje fof beela mo yalta leydi ndi beela mo dogga ɗum noon ko ɗum woni ko haalte ko wawi wonde fof ene wayno ko Nigéria wi wonde ko e konngol makko ministre makko des affaires étrangères wi wonde ko ɗaɓɓale gummiɗe toon to Nigéria gummiɗe kadi CEDEAO no wurno pour kanko Mohamed Bazoum o oppiti ɗum ɗon kadi o wawa yaade liberté makko o wawa kadi yaltude leydi ndi hande habaruji patuɗe Niger e Burkina Faso ene wayno ko ɓe kalino ɓe mbi wonde ko ñande 29 à partir du 29 novembre kamɓe koye ɓe jalti gomu biyeteɗo G7 ko ɗum waɗi président Ghazouani e nder batu mo ɓe goni oɗo saaha joni patuɗe changement climatique
kanko hoore makko wawi fottoyde gardiɗo leydi Tchad ɗum noon sifti ɗon ko leydi Tchad, leydi Mali, leydi Mauritanie, leydi Niger e leydi Burkina Faso ko ɓe goni jeyanoɓe ko wiyete G7 kadi ko fedde waɗanode pour beele haaɓe contre ko wiyete jihadisme. Kono noon wayno ɗeɗo leyɗe ɗi jalti waɗi ɗumen yaltude mbi wonde ko kala objectif baɗanoɗo walla kala ko wiyete en ko waɗano en pour ha oɗo G7 ha haaɓe contre muɗum ene wayno wawani wonde ɗum wonde ɓe jalti hen ɗum no fof kadi ko lurodira hakkude mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kadi yentude Mali wonande leyɗele keddiɗe africain ji surtout yen sababude caɗele mabɓe ɓe jogui hakkude mabɓe CEDEAO kadi ko sababude wande kudditaji baɗɗi ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi. ha kudditaji noon ma nawen toon to Sierra Leone tugnade kadi habaruji gumiɗo toon hono kanko gardiɗo leydi Sierra Leone ene wayno waɗi discours makko fotti kadi e jeyndiyankoɓe e nder konngol ngol haali wi wonde ko ñande 29 novembre ene wayno ko wiyete tentative kuddita ɗiɓi wadde toon to Sierra Leone ɗum noon en tugnano haali wi ko combat ji hakkude yimɓe arnoɓe mbiɗi en mbaɗa kuddita en e kamɓe armé mabɓe waɗi ken wona nogas go mayɗo eyyi ɗum noon kadi waɗi ken wona temedde ɗiɗi so tawi ko opposition no haaliri eyyi konngol makko no wiri noon o wi wonde ko militaire uji sappo e tati e civil tuumaɓe wonde ko kañum enen jeeya ardiɓe oɗo kuddita ene wayno naggama woɗɓe kadi nan continue ƴeewete ɗum ɗo fof ko enquête pour ko fate en holko woni sababu oɗo kuddita e nder konngol kadi e nder jabol makko kadi tawti jeyanikoɓe namdi jeyandiyankoɓe ne namdimo mbi wonde ko ɓeeɗo joni ene wayno ko laamu makko walla kamɓe enquête oɓe ɓe takka wonde ɓe mbaɗa gueɗe to henna yimɓe dadiɓe ene tampini yimɓe jeeyaɓe communauté jeeyaɓe banggue rewo leydi ndi ɗum noon ɓuuri hewde no fulɓe kanko président bio noon o wi wonde ko omo yiɗi tinnude ɓerɗe yimɓe ɗe fof kono enquête aji ɗi ko ma mbaɗe taw hay goto ala mo mbaɗa ɗo préjudice donc ala jingganaɗo ala kadi tuumaɗo wasa enquêtade sababude wonto jeeya o donc enquête aji ɗi kala mo ganduɗa ene tuuma ene waɗi hen hunde ma enquête e kadi ma nanggue tugnade article o haali hande article binde Africa News mbi wonde ko région gonɗo banggue hirnangue toon to Afrique ene wayno oɗo dumunno to guitan hitande ujunnaje ɗiɗi nogas kudditaji keewi toon kudditaji ɗi noon ko baɗɗi toon to Mali to Burkina Faso to Niger e Guinée e ko sakkiti ko kadi ñande samedi ɓennuɗo en kikiɗe hono président Guinée Bissau kañum hoore mum haali wi wonde kuddita wonno koye waɗede toon to Guinée Bissau e kadi waɗi pelɓodiral hakkude kamɓe ardiɓe leydi ni walla force présidentielle e yimɓe garde national toon to Guinée Bissau ɗum noon ko ñande tuggi jeudi jamma ɗum noon waɗi ko tuggi alhamis kikiɗe ha aljuma subaka toon to Guinée Bissau. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaru min jogon noon hannde oɗo ñallawma dimanche hawri ko tati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.